calminama bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV, on calminama no feewi. En calmini dendagal bandiraɓe yeeɓoɓe en e ngaɗo sanga. En jetti gueno no feewi ko kanko woni bawɗo baɗowo, kanko woni joguiɗo dokkowo ne wiɗo newnowo kala ko woodi. En juule kodde Annabaɓe Badji Abdoullahi Aminata, kanko woni kodde ɓurɗo ɓurnaɗo windere. Caggal ɗum jetten nene baba wonɓe sababu wodede en e o duniya. En jettiɓe no feewi, en ñaguima gueno moƴƴo o nde jutnata balɗe jinnaɓe men moƴƴina battane mabɓe. Eɗen ñaago Allah ɓe jinnaɓe mumen guuri ɓe yo duuso ngo ɓooy, yo balɗe juut battane moƴƴe. Ɓe jinnaɓe mumen dutti eɗen dono ɗumen yo gueno moƴƴe mabɓe tawon kamɓe e dendagal maaɓe julɓe kala. Bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV, en garte yewtere men wiyetede fayande no Pulaar heewide ni. E aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi, ɗum noon en gari huɓnude aadi mo gadodirnoɗen e bandiraɓe ɓe kala ñande hoore bir arde ɗo e Pinal TV waɗande ɓe yewtere men wiyetede fayande. Eɗen keewi yaadude e bandiraɓe worɓe e bandiraɓe rewɓe. Hande noon eɗen jogui welamma e coftal ha wona seeɗa. E ɗum noon bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV, heewi ɗo wande on yewtere nde kono wowiri ni tan ko miñiraguel moon bandiraguel moon Dewel Diallo Maymouna Oumar debbom Heelagne. Hande noon ina arde bandiraɗo gorko mo ganduɗa ko koɗo e yewtere men fayande tawi kadi wona koɗo e leñol ngol. E ɗum noon Baba Sadou mo Cameroun, mi salminima no feewi. Bisimilla ma nde calminta bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV. Waleykum salam wa rahmatullah. Maymouna, inde am ko Baba Sadou. Maymouna arte présenté Baba Sadou. Baba Sadou wo présenté ta hoore mum. Hande Baba Sadou ɗo tawe e leydi Mali. Tigi mi weltike sanne, Mali e wela kam sanne. Mi salmini on onon daaroɓe o programme e Pinal TV, rewɓe o worɓe to keedirɗon fo e aduna Mali en général. Bamako Baba Sadou wari Bamako, mi salminimo noon fo mon. Tigi a salmitama no feewi kadi kamɓe kala ɓe calmitimama, ɓe mbima bisimilla ma e yewtere men fayande. Merci. E Baba Sadou no tawe ɗo e hande e Bamako e Bama Ñaari, wadde noon eɗen beltanimo kattude no weltinari Bamako naaɓe walla no weltaniri Mali naaɓe. E ɗum noon en beltiniri yewtere nde kala ɓiɗɗo pullo to wawi tawede kala e windere nde. E ɗum noon Baba Sadou Cameroun, hande ko mbiyen ko Baba Sadou Bamako e Bama Ñaari. E ɗum noon bisimilla ma e yewtere men fayande. So tawi wiyama Baba Sadou, miɗin nana inde Baba Sadou sanne. E kono kadi meɗin jiiɗi Baba Sadou ɓeydo tigui rigui andinde amin holi gonɗo Baba Sadou, holto jeeya e guure e leyɗele, e holko Baba Sadou heewi gollude walla holko Baba Sadou andira tigui rigui. Baba Sadou andira inde muɗum Baba Sadou andira mo pullo leydi Cameroun. Baba Sadou andira e gimol, surtout wodi gimol ɗon ngol kala leydi Mali fou mo wiyete hande nanowo fulfulde fou andi gimol gongol ngol Baba Sadou yimi first album en premier album. Gonga mi yahima lillah ngam dallama Aisha nde mi jippi Bamako ɓe wi aya hay ton Alhaji Yaya wownudaka wonnayi wonni sali tatawas moto ɓaw. tigi a jarama no feewi, en beltima sanne. E wadde en gandi tigui rigui holi gonɗo Baba Sadou Cameroun. Hande noon eɗen gandi fayande so tawi deftama kala meɗɗo ɗimmi tan kadi wiyan ha. E ɗum noon a jarama no feewi Baba Sadou. Eɗen gandi hande Baba Sadou no tawe ɗo e Bamako e Bama Ñaari. E ceerno Baba Sadou, ko woni sababu gargol Baba Sadou ɗo e Mali walla mbiyen ɗo e Bamako? ɓeɗo wiya kullu shay'in bi sababin, kala hunde fo e aduna wodi sabu ko waɗi ɗum waɗi. Gonga Baba Sadou wari Bamako hande albarka sagigejo amin musidɗo amin giɗo leñol wiyeteɗo Alhaji Haruna Sangare. Kala mo laati pullo fo e Afrique andi mo wiyete Alhaji Haruna Sangare. C'est à dire ɗum élite jo amin, neɗɗo amin, modibbojo amin, cheikhujo amin, kanko noddi Baba Sadou. Haruna Sangare kanko no o modibbo, o heɗata gimol fof. O wi'i kam Baba Sadou kala ko haaluɗa e gimol ma fof no ɗum wajoto neɗɗo, kañum mi yiɗiri gimi ma Baba Sadou. O waɗi programme ma ko wi oɗo ndaara gimi an faɓɓi, oɗo laara probléme ma ko na gimol welatamo, komi wiyata komi haalata nder gimol ɗo kanjum o heɗoto.
o waɗi programme o waddan Baba Sadou ko ɓooyi o yiɗi wadda Baba Sadou e Bamako mais occasion présenté o haldi be Oumou Sangare artiste malien Oumou Sangare andi Baba Sadou o wi mi andi o wi mi yiɗi mi waddamo Bamako Oumou Sangare wi c'est très important voilà un jour o noddi goɗɗo o foyo artiste je goɗɗo o wi tefanam Baba Sadou acca golle mum fof programme ɗum ɗo Baba Sadou jogi fou kala ɗum gara e Mali oɗo noddi kam jemma o wi Haruna wiya ngara mi wi inchallah mi waran miɗo laara Haruna ha média ji miɗo laara mo nder journaux miɗo laara mo nder programme ji télévision hidde mi wara Mali mi yiɗi haala mako sanne Haruna noddiyam mi wari Bamako qualité voyage accueil ha aéroport ha galle mako nde mi yetti aéroport daga wurtago avion mi tawi en équipe ɗo dari jogi ɗereji ni ɓeɗo windi inde Baba Sadou nde mi ƴeewi ɗereji ɗi Baba Sadou e windi toon mi yalti ɓe mi salminiɓe mi anditi ɓeɗo rena Baba Sadou mi wiyata ɓe o wiyam an Baba Sadou mi wiya minon Baba Sadou o wari o hubbi kam ɓe hoosiyam ɓe encercliyam ɓe wurtiniyam aéroport mi wala haji waɗugo formalité ɓe ya wurtiniyam gal salon VIP mi wurti yaasi mi tawi population c'est à dire nder sukaɓe maako mi tawi police en mi tawi hande yiɗɓe mo ɓe mofti gam ɓe waɗina mi jaɓɓama convoi directement sare Alhaji Haruna Sangare o wi Baba Sadou an ko a lojata e hôtel ɗo ɓuranima hôtel to galle am a lojata c'était vraiment magnifique wallahi ko teddungal mawgal woodi hande nde ɓe waɗi programme o fulɓe ɗon gal frontiére Mali et Côte d'Ivoire ɓe waɗi délégation maɓɓe ɓe wari ɓe wi ɓe yiɗi ɓe yiya Baba Sadou himɓe tabbital pulaku noddi kam ɓe wi ɓe waɗan programme ɓe wara ɓe dara programme o mi haalani Haruna wi gaɗen programme o peut-être après parce que pour le moment l'espace ɗon ɗo juwo toon espace ɗo fotayi hawra Bamako fo wallahi wakkati mi wari natugo podium mi tawi embouteillage ha yaasi jama'a e keewi ko moye wi se dara Baba Sadou wato sécurité ɗon police en ɗon mi anda limgal maɓɓe ɓe ɗuuɗi sanne amma haɗay population nangugo limce am ɓe ɓe nanguide ɓe hayɓide gal côté fou ɗum yidde watta ɗum mi yetti population mi yetti himɓe garɓe ɓe wala ko ɓe gaddanayi Baba Sadou albarka Haruna Sangare ɓe waddiniyam lumse ɗum mi wiyata lumse mi anda comce voilà ɓe gaddaniyam comce traditionnel fulɓe Mali ɓe gaddani kam basin ɓe gaddani kam mbaalu ɓe waddani kam nagge nayi ha nayi tati ɓe gaddani kam kalis na goto wona goto wona ɗiɗo mi yetti Allah mi yetti Haruna Sangare mi yetti Allah mi yetti leydi Mali en général ngam Mali holli kam yidde mi haali ko toye mi wi Baba Sadou giɗo Mali Baba Sadou giɗo malien en hande Allah waɗi kala malien fu yiɗi Baba Sadou Allah accudu en Allah jo'unu en jaam amin Allah a jarama no feewi Baba Sadou a jarama min beltima sanne mi weltike e malinaɓe foof kadi no mbiɗa ni ina jiɗma no jiɗirɗa ɗumen ni saabu an adi yidde malinaɓe an adi yaade e Malina arta ko an holli giɗkima e Mali walla wona noon mbiya toon jiɗke walla jiɗki hande ko c'est la même chose haala mo gakka yidde Mali yiɗugo Mali giɗki Mali c'est la même chose gonga voilà a jarama ɗum noon enen foof e ndendan jetten gonɗo sababu o gonga e saabu fulɓe ne mbiya mo yettani sababu wawata yettude Allah gonga ko gonga Baba Sadou ne yetta malinaɓe malinaɓe kadi ne jetta Baba Sadou kono malinaɓe e Baba Sadou foof ndentan kadi jetta Cheikh Haruna Sangare saabu kanko woni sababu gargol Baba Sadou to Mali ɗo won hewɓe yaaɓe no mbiɗa ni e jeehi yiyoyde Baba Sadou jarani ɗumen nawde hunde so dokka Baba Sadou kono so tawi Cheikh Haruna wonano sababu ha Baba Sadou ari ɗum fof waɗatano wadde eɗen jetta Haruna Sangare kadde jettore e ɗum noon jarama no mbiɗa ni hunde foof ko sababu
fulɓe na kala ɗum ko sababu ha nder aljanna gonga neɗɗo wawa ngabbude e lekki heɓa lekki kono no wawi ngabbude e neɗɗo heɓa neɗɗo gonga wadde kanko ɓooyi yidde addude ɗo Baba Sadou kono Allah hoddirano nde en nde Allah hoddiri nde waɗi e ɗum noon en jetti Allah gurnuɗo en ha hawrini en e hoddirore nde e ɗum noon a jarama Baba Sadou ko garɗa ko holno jiiruɗa Cheikh Harouna Sangaré e holno jiiruɗa gueɗe ɗe foof no mbaɗirɗon ɗum ni holno jiiruɗa ɗum? Harouna Sangaré ko neɗɗo komi wawi wi'ugo wato woodi komin wiyata sefodu distinction ɗum fu o anda ɗum o anda ko wiyete différence waɗugo hakkude neɗɗo e neɗɗo différence hakkude leñol e leñol kala neɗɗo fu ko neɗɗo mako wona hanko o wallowo leñol hanko Allah waɗi mo o wallan kala tagdi Allah fu ni Allah tagiri Harouna Sangaré par ce que ha cérémonie mako o wala mo yahay toon bambaranko en jahi fulɓe jahi dogono en jahi leƴƴi leydi Mali ɗuuɗi keewi e toon kala neɗɗo fu o fonni ɗum o wiyata o pullo peut être mi hokkamo 1000 francs o dogono mi hokkamo 500 francs donc kala neɗɗo fu ɗum neɗɗo to waɗi anniya o wallan ko moye ni komi faami ha gikku Harouna ko Harouna waɗaniyamin mi wawata haalde ɗum yeeso télévision ko Harouna waɗaniyamin Allah tan yettata Harouna min Baba Sadou mi waɗi podium ji e aduna limgal podium ji ɗi mi anda kala neɗɗo fu anda wala mo andi ɗum sey Allah goto amma podium Harouna Sangaré podium mi gaɗani Harouna Sangaré ɗon différence presque tous les podiums du monde mi yetti Allah mi yetti Harouna Sangaré o ko neɗɗo Allah yoɓumo ko ɓuri ha gimol mi waɗani Harouna Sangaré gimol minen jiiɗi garna minen jimol ngol inchallah mi waɗani Harouna Sangaré gimol mi wi wala ko mi wawi mi wiya mo e aduna ko o tefi e aduna fu Allah hokkimo ko o tefi ko o yiɗi haaɓe ko o tefa Allah hokkimo komi wawi wiugo Harouna Allah wo'unu hoɗorde mako nder aljannatu naim amin Allah maɓɓitan mo porteji aljanna muɗum jeeɗiɗi Harouna sufta porte je o yiɗi o nastira aljanna amin ɗo do am komi waɗani Harouna par ce que aduna kam fof ko yiɗi fo heeɓi wallahi ko gonga mi yetti Allah mi yettimo e ɗum noon yo Allah jaaba duwa o mi yetti bo hande Mali en général mi yetti peuple malien tigi on fuu on yettama jamare a jarama minen min jettima minen foof inchallah mi yetti kadi dowuji ɗi yo Allah jaaba duwa o e saabu no mbiɗa ni so neɗɗo waɗanima moƴƴere mbawata ko duwanademo duwa o nafowo gonga saabu so tawi wonno wa'anno duwanoɗamo gueɗe aduna ɗe kono aduna heddotako gonga kanko Cheikh Harouna Sangaré o andi ko ɗum o andi ko aduna ala ko heddoto gonga saabu omo wawno wiide kanko dañi jawdi o huccata e neɗɗo goɗɗo haalana ɗum caɗele makko gonga e kanko o tampata kedde gurdam makko ɓiɓɓe makko ko noon ha taniraɓe makko gonga omo wawno wiide haaji makko fof ala neɗɗo fof o waɗa damal makko damal galle makko ɗo waɗa ɗon neɗɗo hay goto wawa nadde galle makko wallahi gonga so muyino omo wawno wadde ɗum kono o waɗani ɗum kanko o uditani kala neɗɗo damal te kadi o wiyani ko pullo tan gonga e fawade e haala ma saabu onon goni anduɓe Cheikh Harouna Sangaré gonga o udditani kala neɗɗo damal wadde noon kankone omo foti duwanede dowuji ɗi ganduɗa ko ɗi naftoji wadde duwaw ɓurata duwanede yo Allah nanne alijanna ɓurɗo moƴƴude e alijannaji wallahi e ɗum noon yo Allah jaaba duwa o a jarama e Baba Sadou min beltima sanne vraiment mi weltima miɗa yiiɗi garana en seeɗa e Moussa Saré saabu hande sa nani Harouna Sangaré a nanan Moussa Saré walla nde jiiɗam Moussa Saré ne haala foof a nanan haala Harouna Sangaré haala Harouna Sangaré mbiɗa yiiɗi garana en ɗon seeɗa a andi avant que mi anda Harouna Sangaré mi haldi e malinaɓe ɗuɗɓe ngam mi woodi sobiraɓe malien en ɓe wi Mali neɗɗo wawan wartire neɗɗo ha nder minti gotel ɓe haalani kam avant que mi anda Harouna Sangaré mi confirme hiyanan giiki giɗɗe wona neɗɗo wiyam Harouna Sangaré wartiri Moussa Saré neɗɗo
nder minti gotel. Ñande man Moussa Sare woyi, wallahi goro o woyi wallahi. wallahi goro min jii tigi. O itti ceede 12 millions o hokki Moussa Sare. O waɗani Moussa Sare biye Dubai, o wi mi yiɗi a weltan duniya welama. wallahi o waɗanimo biye avion o yahi Dubai. Moussa Sare yetti Dubai, o tawi hôtel mako ɗon réservé, o tawi restauration ɗon réservé ha séjour mako fof. O tawi taxi mobile ɗon wiyata ko mobile ɗon wiyata non min mbiyata e taxi mota ɗon ha disposition mako ko wancantamo nder wuro Dubai, yaramo Abu Dhabi, o yaha o laara Dubai ha o yiɗi yaade fof. O warti, miɗo jooɗi e Haruna Sangare. Haruna Sangare itti clé mobilel. C'est pas n'importe quelle voiture de wala mobile aji babaɓe V8. O itti clé V8 o hokki am min Baba Sadou. O wiyam nda mota ga mobile mota mino min wiyata mobile yel ngel mi hokki ngel Moussa Sare, ɗoftumo a yaha hollamo mobile yel ngel. Wallahi komi wayrita mi laara Moussa Sare mi tawi oɗo woya, omo tokki o compte mako a banki hebbini e million ji. Jahangal déjà o découvri duniya. Mota wan c'est pas n'importe quelle voiture. Allah yoɓu, amin. Allah hokku Sangare sowi. Amin. C'est-à-dire 1000 fois plus. Amin. Yalla jaabu duwaw. E ɗum noon en jettimo sanne kanko Haruna Sangare. To jaaɗen gartuɗen fof en jettanmo. Wallahi tallahi. E sabu Moussa Sare kañumne omo tinni so Allah. Sabu kanko aɗa andi yimɓe men ko ɓuuri heewde so tawi joomum heeɓi damal, so tawi ina heɓa to moƴƴere heewani fodde bandum goɗɗo nawa gonga. kono Moussa Sare nde Haruna waɗimo neɗɗo woni wattimo yimɓe tigui rigui, saabu hande aduna mo jareteɗen o wattatma yimɓe tan ko jawdi gonga. nde Haruna wattimo yimɓe waɗanimo gueɗe kewɗe kankone o fooɗi bandi ko debbo woni Marta Linda walla mbiyen Binta Guissé. Kanko hormakko ɗo gollata, kanko woni sababu so Moussa Haruna Sangare o rokki Binta mobile Drogba. Kanko o wi joni kay Binta wasa yarude koyɗe hakkude leegal mumen e arde pinal ɗo. Eɗen jetta ɗon e Moussa Sare. Vraiment c'est magnifique. Eɗen jetta Haruna Sangare no feewi e wona hay seeɗa. Ɗum komi yi e Haruna Sangare a yiyata ɗum e neɗɗo wayno par ce que min jaadi ɓe artiste en ɗuɗɓe. Oumou Sangare ɗon toon, woodi debbo goɗɗo wiyeteɗo Coumba Sira Koyta, woodi Solo Jikiri, Moussa Sare ɗon toon, Baba Sadou ɗon toon. Haruna ɗo joƴƴini clé mobilel ji ha nder sac. Mo yimi timmini pat o itta clé o wiya nda mi hokkima clé, c'est à dire que c'est vraiment incroyable. O ko neɗɗo, ko neɗɗo Allah yoɓumo, amin. Ko neɗɗo joguiɗo kadi joɗɗo no hokkirta, sabu aɗa andi woɓɓe ne dokka neɗɗo no yoɗiri gonga, ena dokka neɗɗo kadi no tawa no yoɗirani gonga. E kanko Haruna Sangare mi andamo min kono gueɗe kewɗe ɗe mbaɗɗon mi daari ɗum. Omo deeƴi, omo teeyi kanko gonga, omo deeƴi sanne. E ɗum noon eɗen jettamo. Miɗo yiɗi gartana en seeɗa e hirde mbaɗɗon nde, hono mbaɗirɗon ɗum e holi tawtoraɓe e kanko. Mi nani wonɓe o rokki toon coggu ndiyam ɓuɗɗam, coggu kosameje, miɗo yiɗi garana en seeɗa. Mi famay ɗum. Hanki jamma ko mbaɗɗon ko woni jaareɓe hewɓe gari toon no mbiɗa ni Ziguiri Solo en e woɓɓe wonɓe waɗani gueɗe mantinɗe. A haali hen ɗo joni o joɗini kile, kono won woɓɓe kadi ɓe waɗani taw wiya ɗumen somi rokkima yeru Ziguiri Solo o itti hunde o hokki Ziguiri Solo o wi Ziguiri Solo sooda ɗum ndiyam ɓuɗɗam. Ɗum min mi wawata haalde ɗum e télévision. Ɗum kadi ko mi winoma mi waɗi podium ji kewɗi e aduna. Podium Haruna Sangare ɗon différence avec presque tous les podiums. Ɗum tan gaɗata e hoore ko Haruna Sangare waɗani kam.
hakkunde Haruna Sangare be Allah wala ko o waɗanayam mi yetti Allah mi yettimo amma mi wi'ata himɓe nda ko Haruna Sangare waɗiniyam Allah laamiɗo barkitimo o waɗani kam ko ɗume e aduna mi yetti Allah mi yettimo tigi a jarama no feewi e ɗum noon en jettimo sanne mi yetti e namdal ngal to wonno fandare muɗum ɗo ko hirde mbaɗɗon nde hayso tawi wona an e hoorema e won woɓɓe arɓe a limti won hen e ha e oɗon hen Sigidi Solo Oumou Sangare Coumba Sira Koyta e en daari e wone nokkuji goɗɗi ɓe dokkama kalisaji ɓe dokkama mobile aji ɗum noon eɗen jetta Haruna Sangare e Baba Sadou beele a waɗani Haruna Sangare jimol walla suwa mbiɗa yiiɗi garana en ɗo mi waɗanimo gimol par ce que o neɗɗo ko o noddayan mi wawa mi waɗanamo gimol nde o noddi kam o wi Baba Sadou gara mi waɗanimo gimol nde mi wari devant Haruna Sangare miɗo yimanamo oɗo waɗi jungo ni laarami hidde gimol timma mi laari yeeso gimol welimo sanne gimol welimo wato weli public fou le public était excité kay nananoɓe fulfulde fulɓe e bambaranko en ɓe fuu maɓɓe ɓe ɗon debout tout le monde est content voilà gimol ngol bon ngol woodi ko ɓe wiyete fasaha ngol woodi mana Allah barkiɗinamo nde min timmini haala makko pat en lorta en wiya Allah ɓeydanamo anni kadi a jarama no feewi a jarama e minen ɓe nanani jimol ngol beele aɗa wawi addande amin seeɗa tan ganda jimol ngol no wayi minen ne gimol ngol mi yerɓananmo ngol on wawa no nana ɓuran to mi wiya mi yimanamo ngol joni so Allah jaaɓi e joni wadde e nder yewtere nde ma en pawtu hen e jimol ngol bandiraɓe heddiɓe ɓe mbawa nande ɗum so tawina wona je préfère mi suftan yerɓango moon a wawan a yofana himɓe audio entiére man ɓe nanagol so Allah jaaɓi inchallah e ɗum noon a jarama no feewi a jarama e beele aɗa wowi yaade hono ɗi yaaduji hono ni no Haruna Sangare invitir ma garɗa to Mali ɗo beele aɗa wowi yaade e hono mum min kam komi wawi wigo Allah waɗi gueɗe am dow kosɗe am a faami nde fulfulde mi faami gueɗe ɗe Allah hokki am nam dow kosɗe am nde woni min mi jahowo mi yeehi ko toye yimɓe yariyam ko toye e aduna mi waɗi tourné ji mi waɗi invitation ji simple sans podium mi wawata mi limta ɗum e aduna mi yeehi ko toye j'ai fait beaucoup de pays dans le monde à travers la musique voilà ko Mali ɗo mi waɗi Mali plusieurs fois mi waɗi podium ji Bamako Wasolo bon voilà tigi ɗum noon a jarama no feewi e en beltima sanne e wadde hande yewtere nde tan no mbiɗen ni nde wurori koto banggue holko woni sababu gargol Baba Sadou ɗo e Mali wadde en gandi holko woni sababu gargol ngol e kadi eɗen ñaago bandiraɓe yaafoy saabu en ɗaminaki yewtere nde beele ina juuta e ɓurɗen ɗaminade ko ende raɓɓiɗa sababu nde e kanko Baba Sadou won gueɗe kewɗe patɗemo e ɗum noon en ɓittu hen tan beele mbawen yewtidde e makko kankone o haalana yimɓe holko woni sababu gargol makko to Mali ɗo on yettama e ɗum noon Baba Sadou e wasiya ma e holmo mbasitoɗa bandiraɓe malinaɓe tengti hakkude mumen e Haruna Sangare Haruna ko neɗɗo amin ko musidɗo amin e bo kala conseil mako fou ɗum conseil nafaɗɗo kala ɓi Mali fou kala ɓi Afrique fou donc tokken conseil ji makko je o hokkata amin saabu kanko o ko o modibbo o wallowo e bo o haajana kala leñol fou e bo o yiiɗi kala leñol fou o wala bo différence be leƴƴi voilà en jooɗen jaam hakkude amin leƴƴi Mali Pulaku ba leƴƴi ɗuuɗi e leydi Mali jooɗen jaam en gartire leñol ngol gotol en itte différence saka amin bana ɓe mawɓe amin waɗayno différence saka amin jooɗe jaam a jarama merci a wiyama amin e duwuji ɗi a jarama no feewi merci e Baba Sadou Cameroun so tawi e konngol ma cakkitol walla so tawi en baynorto ɗo bandiraɓe to konngol
ragare wor Allah loru hawru amin jam par ce que min waɗno programme haɗɗo mi wiɓe Allah hawru amin jam, Allah lortu hawtu amin jam, Allah hawrini mon e e bo Allah lori hawti amin jam ha nder jawleru ndu. Allah loru hawtu amin bana en jooɗiɗo jam. Merci beaucoup. A jarama. Jarama. Ɗum noon jarama bandiraɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV. En garde yewtere men fayande ha ɗo e wonno koɗo men hannde ko ceerno Baba Sadou mo Cameroun e tawi wonno sababu gargol mum ɗo e Mali ko Cheikh Harouna Sangari. E ɗum noon en jetti Baba Sadou kono kadi en jetti ceerno Harouna Sangari. O yettama sanne yo Allah hebbin hono makko en yarabi yo Allah uditan dendagal bandiraɓe julɓe kala arsukaji hokka ɗumen hakkillaji saabu so tawi neɗɗo dañi woni hakkillante woni jurmotoɗo tan sikki ala e naftan heddiɓe saabu Allah rokkitta foof kono so tawi o rokki yoga o rokki ɗumen hakkillaji ɓen ɓe ngala ɓene ma mbaw ɗuwade e barkeji ɓe joguiɓe e ɗum noon o jarama kanko Harouna Sangari. Allah jarama on jarama yiɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV. En garde yewtere men fayande ha ɗo ɗum noon ko ɗo kaddeten e yewtere nde ha sahaji goɗɗi so hoddiro hawri e hojomaji so waɗi cugge caggue perguitte yaafoye ɗaɓɓama. Allah jarama on jarama enen sahaji goɗɗi so gueno haaji on jarama. On jarama.